ko ɗum tawi ka bible ɓenna Allah o sertin jemma e ñalorma ça veut dire ko o taƴu hakkunde jemma e ñalorma o sertin hakkunde jemma e ñalorma o sertin hakkunde ley e dow o sertin hakkunde leydi e ndiyam o yi en fait tageefo ngon fof kala ko Allah fala créude ko séparation fuɗɗori création hay tigare nde fuɗa kaka hakkunde pecce ɗiɗi an tigare no mari bangeji ɗiɗi ko ɗum ko nder hakkunde kum ɗon bilitum ko yaltata si kum wiliti kum fecce hakkunde piji ɗin ɗiɗi hakkunde parti ji tigare ɗin ɗiɗi kum fettinay ɗum ɗon ko yalta parce que ko division gurna fuɗɗori ko séparation gurna an fuɗɗori ko nde yimɓe ɓe naɗo yimɓe séparo yimɓe go inde non et pourtant ko ɗum Allah woli ko ɗum bible woli ko atori tagef makko o sépare piji ɗi ko séparation tagef fuɗɗori kono andi o anna ɗo ɓayri ko anna seytana ɓe janni e wasi tawi division et séparation koko boni ɓe innginani en ɗum ka hakkille men tellement sa yaltiɗo anni yimɓe séparé ma ɗum divisé pop nawa sa ni waridire et pourtant ko ɗon fuɗɗori hay ka vima personnel vima on sa falama yo change il faut séparer e goɗɗum a wata continuer avec les mêmes amis les mêmes habitudes les mêmes comportements tan ƴinoɗa vima on change c'est pas possible si a fala changement a sépare ton e goɗɗum parce que a wata décidude yitidugol tawtidirgol e goɗɗum kono wawi décidude sertugol e goɗɗum ɗum ɗon ko no wawɗa en réalité ko moyen o wawɗen e wata plus on ko Allah andi a wata décidude a welda e goɗɗo a wata décidude a heɓa de nouveaux amis a ɓeyda e weldiɓe a wata décidude a heɓa une nouvelle voiture forcément parce que ɗum ɗoyna forcément capacité ma kono eɗa wawi décidude a serta e otowal ngal joguiɗa ngal a wawi décidude a serta e façon coñci ko joguiɗa a wawi décidude a accira e fimugol a wawi décidude a serta e weldiɗɗo aɗa wawi décidude a serta e ɓeygu ma ɗum modi ma aɗa wawi décidude en fait aɗa wawi décidude sertugol kono wata décidude ko yitidata e mum ko kono vima o wata change sina a serto e goɗɗum ka nder vima ko ɗum ɓen tan non libérer la place parce que goɗɗum kesum ari o sa libéri place ka nder vima donc kala o sa vima wona a weltoramo andu no wodi ka nder vima goɗɗum ko doɗa dégagude ina ko doɗa ɓedde de par ce que ko noon ene mijitorto de si tawi weltake vima ina no mi heɓa ɗum ɗa ko ɗum waɗi mi weltake en fait ko empêchement heɓugol kon ko falɗa ko parce que goɗɗum ko hiɗa jogui en lié e place ko falɗa ko kon noon ko joguiɗa ɗon ko beserta e ɗum par ce que ko ɗum noon empêchement par ce que nawa si yeyi ɗamarɗo suudu ma eɗa mari chambre d'amis mais eɗa marɗo weldiɗo losuɗo ɗon a wata keyude goɗɗo ko il faut wonɗo ɗon o dégage par exemple ɓe ni mbaɗo eɗa mari ko 4 femmes waɗa jombude supposons eɗa jombi déjà nayo eɗa yude to rew debbo kadi nde fala o façon debbo ɗa na wata jombude oɗon tan ca sertale goɗɗo ko donc il faut waɗa place ta vima ko ɗum normalement vima il faut waɗanam place il faut waɗa place dans ta vie fi ko kesum wawi arde si tawi seno a weltori ay ça va mais non si tawi ka vima no wodi ko on ma zenude no wodi ko santuɗa no bloqude ma en fait ko woni a wona à l'aise avec ça andu fi yo décante ɗum ɗon il faut dégage a goɗɗum ka vima il faut accita soit comportement mum soit habitude mum soit weldiɓɓe soit golle anno no woni woɓɓe ɗo ni araɓe gollude goɗɗum mais ɓe wonana ere araɓe wulla ɗon ɓenne non franchement ɗe golle ɗo ni mi weltora golle an ɗen situation on kono sa ni ɓe yaltuka golle ma ɓe nanono ɗon par ce que araɓe huuli si ɓe yalti taɓe heɓu goɗɗum go et pourtant wata heɓde golle ko a yaltade golle ko honɗoɗa ko accita e goɗɗum fi heɓugol goɗɗum c'est comme ça accita e goɗɗum fi heɓugol goɗɗum accita e suudu mum nen ma e baba mangu ɗum fiya siñcoyi galle kesum mais sa inni ɗa huuli yaltugol noon sa yalti hita heɓoy ka hoɗa aɗute ɗon ha maya a woni ɗon ha 40 ans ɗa kande suudu bemma e nen ma il faut toujours serta e goɗɗum ko ɗum tagge fof ngon ko Allah fuɗɗori ko sertingol piiji o serti niwre e jalbendi ko ɗum wati feccude niwre e jalbendi o yilti o sertini dow e ley
o yilti o sertini diyan e leydi o wattu leɗɗen to o yilti o sertini kulle ɗen kulle ladoɗe ɗen e kulle seppoje ɗen e liƴƴi ɗin ainsi de suite kaw créé ton ko fof ko division ko ɗum annabaɓe ɓen si annabaɓe ɓen ari kon ɓen tan ko certain ɓe ara ɓen fewuɓe ɓen yalte taƴe ɓe ɗo yalte certain maɓɓe annabi Moussa ƴetti jama mum o yaltini ɓe jama Firawna certain o yi annabaɓe fof ko ɗum waɗi ko ara annabaɓe fof ko division jannata séparation ko séparation ɓe jannata e ko séparation woni lekki kala probléme kanna ɗo par ce que sa yimɓe no haaɓi première chose ko watta kon ko henni certineɓe heeƴi hakkunde maɓɓe certineɓe mais enen ɓaydi ɓe empoisoni en hikmaji bonɗi ɓe wanni en hakkille men wasi certugol ɗum ko crime min jani ko yiɗa letti kono naya certu a wonɗo mo e lettude on wano enen Afrique wonɗo ni ko ɗum son jien ɓe joddi e ɓe ɓaleɓe kamɓe ɓe warde en ɓe dekka en ɓe waray en aren hollen ɓe image ɗin en live ara c'est clair kono ɗum no yurmataɓe kono sa inni on certu ɓe andi ɗo moƴƴanaɓe par ce que ɓe andi ko ɗon liberté ɗen tigiri non ɓe nano noon nden yewtere maɗo moƴƴat annali waru goɗɗo annali hirtu goɗɗo annali wujju goɗɗo annali fendu goɗɗo inda ko certain mon frère mi lettike e jungo ma sabbo certain ɓe nano ko ɓe lutta ɗon anni wawi ka dewgal jino kamen debbo gara lettinoke a mo go feeti so wulti ɓe moɓita ɓe nano ko muññagol luttuɗo mon frère ça va pas certain Allah arkisa mo ɓe mo mais ɓe ñoƴƴe ɗon ya rewɓe gono jomba en feetino son jirnoke ala ka wullito kala ka ɓe yaari ɓe nano ko wonɗo ko muñño donc division na mauvais bon ko mais inni ko bon on ko jogidir ɗum piiji ɗiɗi nawa ko woni ko kooli ko jogidiri piiji ɗiɗi sa inni ni bolol andi koɗo ni village haɗa wodi lawol teƴitugol village on ko ɗum enta bolol haɗa wodi sengo ñamo e sengo nano andi no ha Europe ɗo anana ɓe na rive droite rive gauche hara caango ngo no taƴiti ko ɗum woni bolol ko bolol ngol noon jogidiri bangeji ɗiɗi saare nden wattinde saare wotere bobo ko bobo jogidiri nene baba parce que nene baba parce que ka heɓɗon bobo haray an e nene bobo on hande kadi ko bobo woni pon on hakkunde mum on ɗo kala ɗon jeydi e bobo ko ɗon woni kool on hakkunde mum ko ɗum haysi ɗon seppude haɗa bobo no hakkunde ɗa jogiti bobo on jungo nene no jogitorimo ga jungo bobo no hakkunde joni ba on koko suutetama koko sertinta ko séparata en fait ba on no inverse bo on kañum e bo on no lutodira en fait ko eddi ko opposé ba on koko suutetama watte feere par rapport e goɗɗum voilà ɗon noon joni exemple no baba